problème marɗa? An tiiɗa anndi kam mi woni ɗon few. Jooni anndi mi suuɗataama hay fus. Jooni mi ar ɗo ñande be ñande bimbi ala jemma ala kiikiiɗe am. An tigi a jooɗaaki imagine ɗa in paasi ɗon non. On tan mo watten ɗo on fof. Ça me dérange pas, hein, jooni gonga paasi ñande fa ala, min ça me dérange pas quand même. An ko yaalalan famde. Min mi ala woni, c'est que on problème mbuuɗi ɗon wonɗa wiide, min mi ala on problème mbuuɗi ɗon woni. Anndi min kono mi fala non mo. Ko ya accu mi ara wontiren ɗo. Non. An non ko ɗum ɗo watta problème. Ah, ɓay mi annda sa Yeƴƴiti ɓaawo ma, combien de chambre no nder ɗo? Ɗum non kande ko ɗum go waɗi si mi haala. Depuis arɗa ɗo, a yilan naata e ɗi chambre ji ɗo? Non, awa, arrête ça, s'il te plaît. Piiji gono toon no woodi, no woodi piiji. Toon, il faut même pas me demander, ta lanndo lanndo. Miɗo hokka kam haali. A faami? Min, ça me gêne pas, hein. A waawi wonde ɗo waɗa kala ko faalɗa ɗo. A faami? Hey. Say ko ɗum ɗo wonta problème, t'inquiète. Ɗum ɗo na problème non. Non, arrête, s'il te plaît. O waɗu ɗum ɗon e ɓernde ma. Non, t'inquiète, min ɗo. Hey, ɗo, kamani, kala ko faalaɗa waɗde ka suudu ɗo. T'es libre. En tout cas, a faami, min, mi sikkaano ko e an, bat ko ɗum wiinoɗa la. An kadi ɗa on différent e ɓe jiwɓe. Parce que lan sikkude tun hari, an kadi aɗa wawi wa ɓe jiwɓe. Ay non ka. Ay non ka. Goɗɗo ta juge mo anda, o dallo tan, a anda on tigi no wayi. Andi ko ɗum hulɓinno lan, en fait, la marno gorejo, wonno ɗo ka fa, mondu no jonte ɗo hawa. Kayda ko on problème ɓe marno hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Min depuis ɗum mi yi on histoire hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, min non, c'est bon. Min si mi ari ɗo ko addi lan kon, je fais ça et puis je m'en vais. Ɗo an non ko Allah suɓani ma lan ko. Parce que iɗa wawno hawrondude min ni la mari ɓen goreɓe. Ɓe mi fréquentata, mais ko woni min, na min goɗum, andi ɓe inna e nanduɗi cowoday, mais wona fof cowodata. Faami ka, ɓen jindidoɓe ware ko kamɓe rakkaji, mais no a tawa e woɓɓe e maɓɓe toon na ɗum ɓe waɗa. Mari chance koye am, parce que non, mari chance kam, min ko mi marɗo chance. En tout cas, moi, je suis prête à faire le restant de ma vie. Est-ce que ɗa woni prête e ɓangol la ɓiɗɗo am? E waɗay jooni. A noddoto na wami? Billahi mi immi tun, annay ko yerri jaabo message ɗo, mi immi tun, jaabi tun. A kon ma lan mirati. Oya go wonno be. Office jawa. Jon sa gano a loddi China. Ayo, fafa. Mon bébé. Coucou, ça va? E jam? E jam. Ça va, ouais. Kadi ko mi wonda konngol kon ɗo ka. Mira, c'est pas parce que mi faala ko sanki ɗo fait. Mais hannde ni si mi heɓi mbuuɗi, no woodi ko mi naɓa jar na fi soodugol conci. Non, c'est pas le moment quoi, en fait. Soodugol duleke goo, ça te fait rien. Donc, ko e ɗiɗo mi mari. Ko duleke ɗiɗi pet marɗa? Ko ɗum ɗo e noir. La marque Macky Sall, ko mi yaata kon juma. Asi fatunde ma den na bo waɗi ko famille non ko Macky Sall ɗo mi yaata. Bon, tigi tigi waɗaani ko ɗum haɓɓila. Ko gure jam en fitilan anniversaire makko. Meɗa anndi e menen gure ɓen, comme d'habitude, si anniversaire waɗi, fof yaada e ɓeynguuli mum. Mais ɓay an ɗa anndi jusqu'à présent, je t'ai pas marié d'abord. Malgré ça, ka fiancé an, mi faala ɗum anniversaire on. C'est tout ce que je veux. E mariage on, e on no anniversaire on ko e lieu woni waɗde. Donc sagan de ñande ko enen yaade d'accord, ko samedi o wonɗo arde ɗo. E vraiment mi faala ɗum tan. Il faut min insiste nde. Donc, ara ɗon kay goreɓe am ɓe mbirɓe anndaama ɓe. Mi présentete ɓen fof yii ɗon quoi. Anndi ɗo. Non, fii si mi faalaaka ɓe, mi nani ko haalɗaa kon, problème alaa. Et puis kadi c'est normal, ya an haalna. Voilà. Mais ko faamata ɗo hiɗɗi. Hino hannde ko jeudi, ko janngo tun haray hiɗɗi. No mi waawi mi haalanima ɗum no on tan, c'est pour te préparer au fait. Hannde ko jeudi. Prépare. Janngo ko vendredi, samedi. Vendredi, vendredi tun si mi alaa conci. Na fii si mi salike, ko woni mi alaa. Alaa conci. Alaa dey ko mi waɗa. À chaque fois a ɓornoto ɗo robji, a ɓornoto ɗo conci labaaɗi yalta, ɗum ɗon na conci ɗon. Ɗum ɗon mi ɓornike an kadi. Mi lawa ɓornagol ko mi ɓorni, mi ɓorniti mi yaha devant goreeɓe ma ɓen, an taw e hoore ma, e o dolete ma mbaɗi. Ko Macky Sall, ko mon Macky Sall, an mon ɓornaade. Na inni kadi kono no yarta ɗuma juma e conci ma ɗin ko programme aɗa. In ko on non kay mi yarta toon. Ɗum la on non mari Macky Sall laaɓude. Mi annda mari conci mira. E o à chaque fois mi yecce mi conci mira ma paɗe. Mi wawata ɗum ɗon. Ɗum ɗon si tawi mi ala conci are mi annda honno vergeten ɗo. Franchement, parce que mi wawata ƴettugol conci an ko mi ɓorni, mi ɓorniki mi yaha devant goreeɓe maɓɓe. Mi annda si mi yiyay toon goreeɓe maɓɓe, mi annda. Ay, ko hersama. Hara fof no ɓorni am. Jooni noon ko mi falla. Ko conci. Jooni si fait fort. Mi ndaaray si a heɓay hay si ko robe gooto. Ah non, ko robe classe de, kañum e sac noir. Robe noir kadi mi faala. Mere ko soirée on no ko jemma. Noir. Mais ɗa mari sac noir. Accu mi daara. Ko mi yaari e makko nga, aw jooni yaw min mi wona ga, c'est pas yaadu. E si tawi a waawataa lan soodande ko mi faalaa kon, accu an kadi. Etta dor ko maa ko yaha. Ok, je vais voir. Mi ndaara, mais je te promets rien. Parce que min ko mon ɗo, mi alaa situation moƴƴo. Tu vois. Mais je te promets rien, mais mi ndaara ko onno ɗo e samedi kikiɗo, mi ndaara si mi waawa heɓude ɗum ɗo. Si mi heɓa hal ɗo mi yaata. E fof ken fof na yaru. Mais wone on seeɗa ka. En sikka a yahay woni. Awa yaare nde ɗa jumbere mi focco. Non, waɗde kuuɗe ma, c'est pas grave. C'est bon. Waɗ ko. O oya. Amin tigi lam yodi. Miɗo ɓaami ɗo. Muñal. Allô? Oui. E hankin non. E Rabi, yettu mi yeeto ma. Mi yaha to mistira. Mira, Mira. Kono ladde ɗo ɓaami. Tela. Tela, il faut voir ça. Sac noir ko min ni ko. Ouais. Ah ouais. Welima. Ko jotuɗa mbuuɗi? Non, laisse tomber au fait. Si, au fait. Hey, fii ma on kala ko. Kadi ko welata lan ko. Fii ma on kala ko kuti. Waɗe. A faamude. Donc on n'a pas trop de temps. A faami. Yo lootoɗa, tu vois, tu changes, ko mannoɗa. Après, min kadi an ɗo to en, après, on bouge. Ok? A faami. Donc, hannde on, o fait, sagal sa ɓornike no a moƴƴi. Non, Mira, hannde kadi goreeɓe ɓe siima ne. Ko mi neeɓi ɓe kon fof haalande fii ma ko hannde noon ɓe yiyata piiji ɗin. Ko ɗum waɗi. Mira. Ko ɗum waɗi. Wonde wala mbuusuɓe ɓe peƴƴiɗa ɗo. A yalantaari. Wonno ma musde. A ƴetti lekki? A heɓaali lekki. Kasi mais jooni immo ay se neɓata toon may force situation ina arti. Ko selluɗo yaltata, goɗɗo si sella o yaltata, ko yo waal ko sula. So ɗum fof ngayna ko. Non, non, c'est pas ça. Ayana ko ray ɗo ko. Ok, jooni anndi ko nde waɗde, accu mi yaha ko pharmacie mi ñande mi sonnama lekki, ara ƴetta ndaare mi nden, s'il te plaît, je t'en prie, hein. Parce que saga moi soirée ɗo rankatama min tun. En tout cas, moi, je vais pas aller, falaka yaade. Non, sois tranquille, ça va aller. Oh, ɓandu ma no sofi? Ok. J'arrive, hein? Yo arde, ça va aller, là. Tama ko ay fof, sila yaade ko pharmacie mi ñande mi soda lekki ki. Mi ara gasa.